assalamu alaikum bandiraɓe fulɓe on calminama goto fof inde mum e yettode mum kala ɗo mbawɗon wonde e wonirde en min jettima ha to mon min dokki on jungo comme no min heewi waɗirde on chaque semaine émission kesso thème kesso hande noon en jii ko entourno min mbaɗi kadi no min keewi wadde ni saaha kala wadde somi ummima ɗon kadi en mi hokka konngol yaadiɓe am ɓe tan calmonira e bandiraɓe Diary Ndiaye mi salminima. Eyi ko noon tigi mi salmitimama Raky a wiyama Seydi Ndiaye min ko Ndiaye mbiyamma moƴƴere Allah e ma mi salmini kadi yeeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV mi salmini kadi directeur meɗen woni Baba Abou Samba Diop salmini kadi joom galle o Dawro Moussa Dia ministre de l' élevage on jii hannde jaltirmi kadi ko Mauritanie Diaby Moussa Dia rewi ɗo hannde machallah hannde on jii hannde komi debbo cafaka machallah very nice machallah hannde kay plateau wonti Mauritanie hannde modde Mauritanie sabu en jii en Diary Ndiaye banggue ñamam o kadi en jii Salma hannde kadi kanko ni saaha kala ko ala Mauritanienne watta kono hannde kam en jii kanko e Diary fof ko ala Mauritanienne Salma mi salminima. سلمت عليكم أولاد السنغال سلمت عليكم أولاد موريتانيا mi salmini bandiraɓe fof ko debbo dunde cammalle pare Fouta ngara jiiha kota jewna arɗo hande salminde on hande thème kesso inchallah a jarama ko noon thème kesso comme no min heewi waɗirde ni rek chaque semaine thème kesso min gaddanoma thème kesso min pawa noon e plateau he yimɓe jewta hen hande thème men noon ko koddigal sa nani koddigal ko heewinen hen ene heewi caɗele ene heewi jaam sabu moni fo henna e jukku mum e comportement ji mum no mbawɗa no gandirɗon ni koddigal weeɓani wadde ɗum taki min gaddani mon thème hande o woni koddigal joni noon mi rokka Salma konngol ngol min namdomo ko ande koddigal Salma. Ewa a jarama Raky caggal tuttuɗa kam première parole avec plaisir koddigal ko affaire baɗɗo fragile affaire poɗɗo fonkede par ce que e jemma jamanuji men nden en tawaka ɗum ni Mouhamadou sallallah alayhi wa sallam o yiyen haw sikki koɗɗidima est ce que wawanima ronde Allah e koddigal forde koddigal hunde fonde fonkede ene foori ha ɗon wawi hadde kadi salo haqqe mum waɗaka barke moƴƴani haqqe muɗum telɓinma ne bonna gueɗe ma koddigal ne waɗi fragile way kono case vert nanga pawa so yena wona helat koddigal hono way forde on koddirmo ko goto addanno mbalis ne fawi demal galle Mouhamadou sallallah alayhi wa sallam ñande fof noon waɗat Mouhamadou ara occa mbalis o yaha rufoya ɗum hen jour goto yiyanimo yiyani mbalis o onon kam to kaari woni mbi kaari de sellani wi haron sammini ɗum ko aram wonde funki Mouhamadou sallah sallam funki koddigal mbaɗɗa fof ne ɓenna salla ɓurnaɗo windere sallallahu alayhi wa sallam kendu moom a jarama Salma ko haali ko wadde Diary mi rokkuma anne konngol ngol daña ko ɓeyduɗa hen e haala Salma o. Raky min garta tan ko Salma haali ko koddigal gandanɗa hoore mum ɓe mbiyata neɗɗo woni bandinammo kodduɗa sa yimoɓe nden ɓe sa dañi jaam ko koddiɗo ma adore ma kala sa dañi ko fewani ko koddiɗo ma adore ma saabu ko on tan woni foti wonde bande noon kono hande yiyata hande koddiɗo ma o yiiɗa pina o yiiɗa daña hande affaire o ɓerɗe ɗe change wona aduna o change de ko enen e koye men enen change saabu ko mbiyata ko nden a yiyat neɗɗo o defa uura leegal ngal uura foof o nokka ko mbiyata ko mi yii debbo goto waɗi ɗum expliqué o wi kanko yumo so saggino ko uuri o yahat hawto natta uureki to nattata haɗatamo ɗon ɓeɗon fof ittanat ɗumen saabu yo pour guilo ñamde hakke wallahi goro ɗum noon hande ala wallahi komin soñama hande yiyade neɗɗo omo saggina aɗa uurno onon kuccindere cuuɗi ni sah aɗa uurno ayi addanma ko koƴo sa ɓiɓe hande kala cowiɗo wiima so yalti waɗa mandaru ko ɗum noon wallahi ko ɗum te wona han ɗamini ko ɓiɗɗo gonɗo gawa ɗaminto kañum ɗaminto hande ɗo ɓe gonɗa ha wawi koccude neɗɗo omo ñaama omo huccirema wallahi o hokkatama wallahi waɗi ɗum hande ko ɓerɗe chance ɓerɗe dal il faut pewninen nde
haali ko waɗi fayida koddigal ko hunde gandanɗa ene tiiɗi jarde fonkude ko mbiɗa ko oɗo jaari hade kala ko wawi hebdema hande koddiɗo ma adoto tin hade bande wallahi wadde moni fof ene foti jaggude koddiɗo mum ha tiiɗa kadi ko kalɗa ko e ko banggue nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ko mbiɗa ko kanko ko exception ko royukayi ko référence ñande ha o yeehi o ƴeewoyi henno mo sellani wiki ha galle mum samani ɗum hakke makko en fonkude yidde nelaɗo sababude ɗum tan o wi ande wallay ko allah seeni ko an woni nelaɗo sababude nelaɗo o tuuɓe wonti cuuɗi wadde koddigal ene waɗi important wallahi ɓe mini haska defi a hokkani bande en ay ƴiyeɗe ni yuppu ɗum e woyndu he beele koddiɓe ma ne mbawa yarde hen wadde hakke koddigal en ko hunde gandanɗa ene tiiɗi koye sen ndiwi ɗon kadi yenna mi pose question an hol façon cikkuɗa henno koddiɗo foti neɗɗo foti wondude e koddiɗo mum henna hol jikkuji hol façon ngaji mais bon hol jikkuji hol façon ngaji sa hodde neɗɗo respecte mo no feewi ganda ko neɗɗo comme no mani ala droit dépasse demo ala droit dérange demo par ce que koddigal ni waɗi garaw koddigal ni muusi ƴeew ɓe mbima hayso koye oto jolɗa saɗa jippoya wi jarɗe kam jaafoɗe kam par ce que wasta tawon ko mbanmi tawmi tinani hay orni tan ko koddigal e nder oro tan enen gondi tan ko koddigal saɗa jippo wi jarɗe kam jaafoɗe kam imagine toi gonda e hoddiɓe ma ɓeyda volume radio ma ha sisa tawa anda koddiɗo ma o malade nan gallu men ɗo yiɗa bruit dérangeaɓe wawa ɗanade on haqqe so dañi to paaɗa waɗaka barke il faut yimɓe ganda koddigal foti ko nanguede foti ko fonkede imagine toi hande holko heɓanma hande hade yumma arde walla hoto bamma arde konko atto e ma min de omo koddumi ɗo ɓe somi fini subaka o yiyanimi o fuggat e salma wallahi wal azim min kalɗo fuggani min nene mi yaha mi wiyamo mère ko woni hande nananima de o yimi hande de koyɗe kadi koko guirti ayi ene andi aduna ne andi koddigal forcément ko ar ñaam force ma ya ar ñaama sa wi haari o nokkanma o addanma wallahi hay sino mbiɗa ka haari o normal duma lekka wima o ñamata haqqi konko yo Allah sur wiya ko yalla musal duma lekka akka man no wiyatam direct moƴƴo ganduɗo aduna laaɓɗo rewni kañum neɗɗo moƴƴo machallah wallahi ko gonga jaari anani ko Salma wi ko en ji enen ko teeru gonɗen gonga ni moƴƴuɓe nen ɗo kono kala ko jiiɗa hen ene wooda ɓooñiɓe hen ay kadi gonda e koddiɗo ma henna e galle goto on gondata e jaam surtout oɗo Dakar ɗo koddigu Dakar jimi gartana kam no fewi koddigu Dakar reki minani question ma machallah koddigu Dakar de ko mbiyat ko arande ko mbiyat yimɓe ne mbima yo Allah hokkino muñirɗa e banden ɗum woni ko duwawde Dakar sa woni hen wayno comme no école ni école formation yiyan neɗɗo foof a yiyat jikku foof ko an waɗat maîtriser hoorema e waɗi yimɓe wawɓe muñde onon mbawi hoddude jooɗo ha gon toon famille a faami ene waɗi yimɓe kadi ene koddatoɓe memodirta ɓe jaaha ɓe cakkiro police wima a fitti a juuñi suudam o wima a ƴetti peelo a fawi damal suudam ɗum noon foof ga Dakar dal ko mbiyata ko raki ko muñal muñalde saabu ene waɗi noon wonɓe ɗo ene gandi hakke koddigal ko oɗo Salma wi ho ñamata ka ñamani wallahi kañum hayso jigui ko poti ndiyam e jiiɗi jara hen billahi ko mbiyami nane ko ɗe waɗi kadi yimɓe hay saɗa fottini guirma nder ndar kamɓe ɗum waɗata ɓe déranger ɓe gowti ɓe gandi ko ɗum ɓe gandi ko ñamde koye mabɓe mbawa ñamdude yimɓe kono hande
holɓe tawdirta taw onon gondi appartement walla onon gondi galle taw ko fuutankoɓe ko woni fuuta ko ɗum ɓe mbaɗa ɗo appliqué taw kamɓe ɓe jejjirani to ɓe gummino haɓe gandi fuuta mo yi fuuta fof wiya koddiɗo de ko bande saabu kañum wawata ñamde ko koddiɗo mo ñamani kala ko andi ko koddiɗo o sellodirta so heeɓi probléme ko koddiɗo yawora expliqué haade jinnaɓe mo he famille mo arde ko koddiɗo darantomo hen kono ga kadi hen ɗum nani hen kadi ne wasa wonde hen mais ko jiiɗa ko mbiɗa nan daw ko jiiɗa fof woɗa oji ko woɗa kadi focciɓe ko enen tan moñodirta e koye meɗen kadi ko wallahi haala ka feewi woni hoddiɓe kadi jeyata hen an neɗɗo gara e galle no mbaɗani e kamɓe no ɓe mbayni surtout banggue laaɓal an pina fewna galle ma fewna appartement ma ha feewa surtout toilette uji ɗi en nde pinɗa kala pewna ha feewa heddiɓe so gari bonna mbiman pewnitani beele ɗum kadi wona hakke ko mawɗo woni ɗon haqqe mawɗo woni ɗon sabu neɗɗo rek min ko mbiyam ko à chaque fois min mbiyam ko hoore mbaɗam exemple hande somi fuɗɗinoma ɗo fobirde a rewi hen mi jokkita fobirgol ngol non goppiranmi sabu mbiyen fobirgol ne muusi ene waɗi noon yimɓe ndeysan kañum mbaɗano men dérangé so jimani fobirde jeeya kon yihane garta te ɗum noon so jomum yaafa hima ɗum moƴƴani ɓurɗo samdude haqqe won ɗum ɗo ko a surkat tan ko nanko ubbata tog ɗum min mi yiiɗo en ɗum ɗo goto kanko wonno ko galle famille mo ɓe mbaɗimo ɓe tampinimo ɓe jaltinimo galle to ɓe jaltinimo galle ko koddiɗo kañum waɗimo fat ko koddiɗo nehimo joni haw mowni nehnoɗo mo sanki kono hande mbira ko kanko woni ɓiɗɗo galle o saabu wonɓe galle ɓe suwaɓe galle ɓe mbatta ko yamirani fof ko jungo hande ko jamburu adduma o hande ko jaltinor ko hoddimo mbaɗimo récupéré ndeysan wallahi ɗum ɗon ko ɗum koddiregal moƴƴal kadi jomum kadi ko an sakkar ɗum ko sa sakki moƴƴere tan ko moƴƴere joɓerɗa sa sakki bonande joɓerɗa wallahi ɗum waɗi yo Allah hokku en hirnude e wadde ko moƴƴi sabu mbiya hunde sa wiyama ɓi kaari mettini walla wiyama hunde ko ni mbaɗa mettinɗa tawno mbaɗani moƴƴani wallahi ɗum ɗon ayi minnene mawnam mo jiidumi baaba en resi ko ɓi koddiɗo amen ko mawni ko nehimo e galle he kono minen koddi jam min sekkodirno ha hande dewgal ari hen wadde koddigal ko hunde gandanɗa wallahi si wonat famille donc hunde gandanɗa ne waɗi important kadi yimɓe cikka tan koddigal tan komo gonduɗa e leegal walla mo gonduɗa ɗo caggal galle hay mo gonduɗa e galle ko koddiɗo ma on ɓuuri wonde koddiɗo ma saabu on bonnata on on nan hono yimɓe nanɗo ne e mbayni wona lawol c'est injuste wona lawol neɗɗo joom tew ƴiƴam ne foti ƴewde ko woni dow mum wallahi jaari neɗɗo pinano ñafrima joom waali jaari sa fini subaka o wiyanima joom waali o foti fuggudemo wiyama banam debbo ko gonduɗa mais ala mawni kinare e bonde ɓerde ne jeeya he gandanɗa hoorema hay saɗa ma e darta ɗum wona lawol c'est pas normal il faut éviter ça gonda kamo yittama na pour hol ɗum ɗon ama gondum ko an ɓuri wonde bannam ɓuuri ɓaddade on bange so jomum wima mbaɗen koddigol tubakoɓe kañumen mo fof ko hoore mum mais koddigol tubagol moƴƴani saabu ɗo joni sa wonde arrêt cardiaque walla aɗa wonde asma toon mayata affaire o artema hade bandeɓe ɓe andude an holko gonduɗa holko mankema ko koddiɗoma aɗa waddemo sauvé ɗum noon so jomum wiya min de komi tubak mi wonda hay mi wonda foti wondede yimɓe foti wondede yimɓe ɓe ko ɗum woni lawol yimɓe nawonma ko yimɓe gadduma sa maayi ko yimɓe loratma gubbatma sa jibinama ko yimɓe guinnamma ko yimɓe mbaɗatma e tekke a wawana hoorema haydara saɗa maayi kadi a wawana hoorema haydara ko yimɓe ɗum waɗi neɗɗo wawa moninade walla wawa dañde ha mbiya ana haaldata hay goto e surtout joni ko ñiɗen ko appartement 3 et mois tan 3 et mois surtout sukaɓe rewɓe joni jidata tan ko hoddude joom galle mumen amboɓe ko jeeya hen de mois tan ɗum tan jiɗa wondude e siraɓe mumen jiɗa wondude e miraɓe joom galle mumen kamɓe tan ɗum jiɗɗani tawnude ɗiɗon comportement ji henna hannde beele sikkuɗa henna yimɓe ɗiɗo tan debbo e gorko joom suudu mum wadde so jokki goto maɗanima toon ma heta wadde appartement gonata maayi hande est ce que onon son dañi probléme ene weeɓa réglede ko jeeya rahude fiyeɗa hurto taw le 22 le 24 wadde divorce
sabu ko jinnaɓe ponno jabude hen jagga kon mbiɗa an ko an gortane gorko ma dewgol wona an gortane kodi rek yummam aɗa wona e famille ni de jena probléme to yummugo ko darta ko hen haala hen ɗum aɗa wonude yummum gorko ni e galle goto hay saɗa ñamodire joom galle ma wonda waɗa ko joma fous o yaha walla jooɗo kongo hen toon ɗum kam fawahi ɗon gam aussi en hodde on ɗiɗo ɓe tan e galle hande sa wodde e joom galle ma est ce que ma yi mo gandanɗa hen ma waw yaade yewtida e makko waɗa gérer situation hade yaltude bowal ko onon ɗiɗo ɓe tan hande probléme ne wawi arde ya ha yettoyo to hay gandanɗa hay goto yiiɗa to ta sikkano mais mi haalatma kadi hen sahaji hol eftoɓe appartement gonde e joom galle mumen kañumen joom galle mumen kono tagata ay appartement mo goni ɓe ma jomum ƴeew yummiraɗo ko mbiyata ko neɗɗo kala to mbawɗa yaade ko an waɗata hoorema an dañat toon famille yummum hoorema an dañat toon yumma an dañat toon baaba daña kayra kala ko musma tawna ɓe dawi taw jana ɓe gone ma e ɗum ɗon tawa an to gonɗa appartement ɗo aɗa jogui jaam ɓe mbima sakke no yiruma fof nan ɗatetuma sa yettima wi ko min ko ni tan aɗa ñobbini banggue ma ɗum wona wadde mano min mbiyama ɗum ko ɓowlude reedu ɗon koye fuɗɗori ay neɗɗo aɗa wawi nadde yimɓe tan waɗi mando aɗa andi to ko kaɗata aɗa andi ko kalta mais sa ari tan jooɗi tan jeeyi jamour ma min mbiyama ɗum ɓerde ma ne boni ɓerde ma moƴƴani sa wawa wadde supporté hay goto wallahi te wawa wadde supporté hay goto noon hay goto yira ha mbaɗa ɗum nene walla mbaɗa ɗum baba sa wi probléme ko an e hoorema ça c'est pas normal de ko digal dalen foti ko fonke ɗum ɓuurmi famde neɗɗo koddiɗo ma o gonduɗa e galle o fof yo forema neɗɗo foti jogade goɗɗo o temps mo on jogue ma o jogoɗa makko on temps neɗɗo so wi wondaka hay goto mi goto mi wonda hay goto hay gonne anne hay goto wondata kom par ce que neɗɗo yo miijo janggo e jaam ko heeɓi kono wawi hebdema janggal gondi ɓe mbi o heeɓi o kono wawi hebde ɗum janggo e jaam par ce que Allah tagma tagimo Allah andi hol jour mo Allah waratamo an anda haydara ha Allah o tagani mo wartade kono tagui mo hoynata o tagui mo hoynata ko noon Salma ko wi ko o tagui mo hoynata mais kadi eɗen mbawi wiide koddigu kadi no mbiɗa nane ni hay mo jiiɗoɗa yumma e baba gonɗuɗon e suudu goto ko koddigal o koddiɗo ma moni ne foti yodde moni fof yo hokku hakke goɗɗo o kono an sa dañi miñiraɗo mo gandanɗa henna ko adolescent walla cukalel tokosel gonɗa e makko tan hamminama tan henna hay jamma so isli mbiya oto waɗam dérange mbaɗa haala téléphone ɗum ɗon foof yenna ko hakke kay jomum kadi wonɗo génor ene herɗana ama hay ɗuminde wadde won gueɗe suusa wadde aɗa hammina Allah tan aɗa haɗum gurdam mum wona noon en jii kadi henna won yimɓe gandanɗa koddigal munen ene muusi an a waɗat suulu e neɗɗo o kono an mbiyata ko haɗɗo hatto a fota wadde nani a fota waɗirde ni ko oɗo heure min somi uddi gallam haska yalti hen mi arta mi sottata haska soñi mi sottata saabu min ko gallam walla min ya garta waɗani kam arrangé holno jiiruɗa walla jomum horma suuluye gene waɗ wona e galle daña wasa dañde kadi liberté jam a janta jam ga heddo jomum e mbanma contrôle te en ka cuuɗo kam ka ɓaɗa kam suuluwe tan dérange kam aɗa tampinami somi haali mbiyon ɗo poɗɗa had ɗo poɗɗa hadde ɗum ala hen ɗo poɗɗa had ɗum ala hen hande ala hen janggo jiiɗa droit e galle no joguimi droit e galle he tu paye je paye chaque mois ala hay retard goto mi ala on jii bandiraɓe hande ko ɗum ɗo wonno émission amen yonta hande thème o ko koddigal on nani komin haali hen ko wadde haade mi hokkude konngol cakkitiɗo rek mi rokka jaari konngol ngol waynodira e bandiraɓe yonno ha sahagol ngol kadi ko noon tigui ko Diary Ndiaye debbo mo hawni walla debbo mo padalal wuuro Seydi o gandiraɗo Baylo Bodeji on jii Djiby Dieng vraiment ɗa yiiram fuddamde hande komi fuuranke 100% ko miñam rewi ɗo noon komin Ndiaye wima merci Ndiaye Diatta Ndiaye nanta gulali nanta Ndiaye ko woni ɓinguel Abdallah Campane Ndiaye mi weltanima puddi ndi yooɗi machallah so puddi ndi wayi noon furɗi noon wona e makko min saabu min heppi banna 17h itti 20h ko kañum bonni puddi ndi mais machallah maga murtannaɓe Moussa Dia rewno ɗo an e bane debbo bandirama rewɓe foof mi weltinima on kadi mbiyama kadi woni bi
ha saha goto ha dimanche prochaine inchallah. A jarama Salma annene konngol ma jakitiɗo. Ewa ko weltare hen tan vraiment émission hande o moom machallah min beltima. Mi salmini Dundu Amel Samba pari Fouta ngara jiya kota jewna. Salmini Famata Lam Ñang, salmini fof mi juurima fof machallah. Ewa koddigal dal ne foti fonkede yimɓe nangodirat kasa yawde bande neɗɗo ala sona bandum ala sona koddiɗo ma neɗɗo woto suuɗo bande woto suuɗo koddiɗo ma saabu sa ñawi konko foti arde ma o ƴeewma sa sella aussi pareil ma neɗɗo yo yañi fittano yañi ɓerde ma nde jaaja ɗo yaaj mbaɗa fof ha moƴƴa ɗum anda hen kadi jogoɗa e toujours yimɓe kadi audience wona mbiɗe min tan man rek man sa yi man sa mayi ɗon so sa mayi ɗo sal jeeɓi ɗo ñolata e goto arta il faut ñande yimɓe il faut tena yimɓe mbawa tindema nona eyyi ñana probléme yimɓe mbawa ardema kono ko witan mon coin sara fama hol daroma hay goto ɗon mayata ewa on calminama on juurama ko maynuma ba ma belle sœur calminama ok merci beaucoup. Salma wona Salma raki en jigui goto ɗum ɗo men noon ko jiɗɗo baɗo suivre piindi joni hakkille matte mo Seydou Yaya Kane gorko mo hawre wiyama Seydou Kane saabu ko gonga ko mbiɗa ko min mbiɗa watta hakkille saabu ñin fof mbiye commentaire uji ma mbiɗa yiiya kadi waɗa partagé machallah wiyama Seydou Kane Diallo min beltanimama. eyi kay a jarama Yaya Kane a weltanama moƴƴere Allah e ma ko ɗum no wonno émission men hannde yonta hannde thème mon koddigal wadde on nani komin kaali ko koddigal ko hunde gandanɗa ko hunde tinde moni fof yo jaggu koddiɗo mum yana anda ko balli ko saabu ko Allah wi jokkuɗo enɗam kala yana mami jokku balle ma wadde moni fof yo sekkodir jaam e koddiɗo mum yana waɗa bandi ko waɗa mo jiiɗo yumma e baba saabu neɗɗo wona haydara ko jaam tan yana ɓuuri tiide wallahi on jarama on calminama ha dimanche garta yo hawre werede Allah marhaba bik